Assalamu alaikum bandiraɓe am fulɓe en pini jamma subhanahu hande de to ngejita hande nyalde duroɓe lewru nasara igodi balɗe 15 non kam ma to sumayru ma to ngejita handi balɗe 15 Allah jaɓi mo wadduno en habaruji nder ɗe balɗe guttide mana nder satire guttide tokko yan nano il ko faari nder ɗe balɗe joyiɗi guttide ko balɗe joyego guttide ɗi e hundeji paari no ɗi jarata kamma to ɗi iwoyi daga to no ɗum waɗi inchallah tokkoyan e mimo moɗon higo moɗon bandiro moɗon suka moɗon Idris daga Shakkol Fulɓe TV mi hammi jangona on ɗi joni go'o gaɗa go'o habaru gonɗum jungo an ɗum gimi mi artira ɗo nder lusuru ndo kanjum ardiɗo leydi Nigeria Bola Ahmed Tinubu hokki professeur Dahiru Jega mangu ɗum wi'ata special advisor on presidential livestock reformation in Nigeria kama noon andu nde professeur Dahiru Jega e nder neɗɗo himɓe mawɓe kanko wondono ardiɗo INEC nder Nigeria kamma e mo nder kokkuɓe recommendation nder committee ɗum shugabajo ɗum ardiɗo leydi Nigeria hokki ɗum foɗoy ɗum har e waɗi ministry ɗum wiyata livestock development ministry mo nder committee ɗum waɗi ardiɗo leydi Nigeria waɗi kanko Umar Ganduje iɓe nder no committee ɗum so joni hokkama hanko woni wato hokkayɗo shawara nde ƙungiyare ko ɗum committee ngaɗay ɗum ƙoƙaris wiyan watta in ɗumanto wato in mo'ini yene no na ewo non wontidiri nder leydi Nigeria so Allah lamiɗo kamo nasara Allah kamo iko jogaki Allah lamiɗo kama waɗa wallito o taymako hulɓe sosai Allah taymako en sosai ɗum kanjum habaru ɗum giɗi yarata kama ɗo to non geto ɗo du on giɗira wato habaru ɗum yarata habaru on gi'ayɗum nder Premium Times newspaper ɗum rawaytoy ɗum on the 8th of this month mana e rawaytoake ɗum lewru joyetati mayru ndu gonanɗen ndu March nannan ɓe turu ɗum habaru nder majjo gi'aɗo nder Premium Times newspaper inchallahu habaru ɗum min godin nder ɗum habaru meɗen ɗum satire ko nde fuka kanjum woni in habaru monni ɗum in habaru nawɗum fulɓe wato goɗɗo wiyete Alhaji Chairman jo mo Kwara State mo Makban mana metti Allah Cattle Breeder Association o warama nder wuro makko ɗum sati gutti ɗum kanko inde makko kanko woni Alhaji Idris Abubakar kanko woni state chairman mo Makban Lori nder jihar Kwara State kamma o warama gaɗo juli isha'i juli tarawihi o warta wuro makko o warti wuro makko o mabbitanama ged ashe o anda mbaraɓe mo fukkitanake mo dow nder wuro makko ko dow gedɗuhu ɗo hon imo yetto o mabbitana hite o wara o ali joni rewɓe ma iyaluji Allah lamiɗo hinnamo o waɗi dungu go'otum dow ɗum mulki kamma kanjum wato ɗum arande ɗum arti wato wattu huɗɗuki ɗum mulki Allah lamiɗo hinnamo Allah lamiɗo kamma yafanomo Allah lamiɗo kamma hokka iyalu ɗuhum iko e munyal dow wato ko faari e maɓɓe on dari Sahara Reporters on giyan habaru ɗum yarata ɓe meddi e debbo makko ɓe meddi e sakatare o homo state ton ɗuhum kanko woni Malam Abdul Aziz Muhammad kanko woni sakatare moɓɓere nde hende fulɓe nde jihar Ilori kamma o waɗi habaru o ɗiwiti noon no hunde ko yarata hunde ko monni o wi'i wato neɓɓe piyonaɓe mo dama kamma en ɗo to waɗata ƙoƙari o daro dow wi'a fulɓe o ittiɓe dow lawol ngol woɗa hakko ma fulɓe sukaɓe diya en dow lawol iri ko shafi guyka ɗo to en haɓanta sukaɓe kanjum foɗume mon go warango kamma debbo makko ma waɗi habaru non hunde nde farori debbo wi wato ɓe ngaruɓe fukkitanimo to geɗɗuhum ko nde o natti dow mota noon debbo wurto no maɓɓita yi'iɓe kamma nde o nattoy geɗɗuhum ɗon iɗon ɓe ngaɗi ka fiɗɗukimo debbo daga ɗon su'iti nattiti ton to nder on gera foto debbo on ɗo hon kamma waɗi habaru sosai to on keɓa janguki ɗum habaru nder Sahara Reporters inchallahu to on giɗi giyon hunde nde yarata sabu no hon Allah lamiɗo hinnamo Allah lamiɗo yafanomo ɗum ko monni enen fulɓe de ɗum laaɓa ko seɗa jiyare daga toon ɗum kayre ma nde waɗi press conference nde waɗi tiri inde hunde kamma nde torake gomnati waɗa ƙoƙari in tabbitin ɓe ngaɗuɓe ɗum aiki ɓe nangowama in turake ɓe ngaɗanama hukunci on gira habaru ɗum ɗo to dow ɗo to jetoy joni on hunde nde yarata ɗum kanjum woni habaru ɗiɗum ɗum min godi habaru nawɗum habaru monni ɗum Allah lamiɗo wallito en jaw habaru tataɓum ɗum min godi moɓgere bindem jangen Adlam Plural Educational Awareness Association heɓi hokkeki Certificate of Incorporation nder ɗum sati by CAC kanjum woni Corporate Affairs Commission kamɓe ma nder ɗum sati ɓe kokkama izini ɓe ngaɗa ka janginki bindi ɗi wi'ata bindi Adlam de in goɗɗi bindi ɗin fuɗɗoy ɗi fulɓe tunna daga hande ɗi mbali balɗe neɓɓe kamɓe ɗiɗo
fuɗɗo ɗi bindi har joni ɗi keɓi ko nduye wuttudu Africa en jangina ɗi sosai. Min gaɗi ha vidéo dow majjum, ta yiɗi ngi'a vidéo ɗum a yaha ndara ɗon to nder YouTube ngi'a en ɓe bindoyɗe bindi ko en ɓe fuɗɗoy wonduki ɗi bindi no waɗi har ɗi ngari ɗi duniyaru kamma to ɗi kuuci ko ni ɗi bindi ko ɗi waɗata dow majji a yaha ndara ngi'a. So alhamdulillah ɓe hokkama kamɓe ma wato izini nder leydi Nigeria ɓe ngaɗa ka janginki ɗi bindi fulɓeji fu ka to ngoni saboda dama ɗi bindi ji waɗugi fulɓe. Ɗum kanjum woni habaru ɗum min godi tataɓum alhamdulillah saboda no hon kudus to maɓɓe lalle ɓe ngaɗi kokari Allah laamiɗo hokka en ngaɗa addu'a Allah laamiɗo hokka ɓe nasara ɓe keɓa nyamki buri ɗum ɓe koccoyi saboda en buri jamun gin in buri jamun to meɗen in ɓeydari to meɗen in fahimta to meɗen cigaba to meɗen Allah laamiɗo allito. Jama'are kettinaniɓe an habaru ɗum yeeso ɗum min godi nder satire kanjum woni wato habaru ɗum nan ton Supreme Court ɗum Nigeria ɗum waɗi affaire min ɗum tabbitini hukunci ɗum waɗani Sunday Jackson. Sunday Jackson kanko woni neɗɗo mbarɗo pullo imo dura to nder leydi jahar Adamawa, kamma ɗum farake tunna daga hande. High Court ɗum Adamawa State wi'i Sunday Jackson aikel ngal waɗi ngal hewti har e wi'a en toye waɗanay hukunci kamma wareki. So joni ɓe jehi Supreme Court ɗum Nigeria, Sunday Jackson de fuɗano Supreme Court tabbitinini Federal High Court waɗi daidai hukunci muɗum Sunday Jackson hukunci wareki hokkata gin non habar ɗum yarata ɓe pullo Sunday Jackson ito gesa muɗum pullo tawi ɓe pullo tawi fanno dow makko hawre kamma kanko Sunday Jackson o ɓuri pullo sembe o jaɓi laɓi kinki pullo joggi o shokani pullo hon o wari kone de pullo nawni kanko ma ko pullo nawni mo de ɓe mbi to amma fuɗano hon o wawi o jaɓiki to pullo nde ɓurimo sembe o jaɓikin ɗon laɓi o shokki pullo o wari nde o wari daga ɗon kadi o nanga har o yara ko ɗum High Court ɗum Adamawa yankanimo hokkimo hukunci warego ɓe mbi ɓe jaɓayi ɗum hukunci ɓe panni Supreme Court. Alhamdulillahi gaɗa duuɓi 10 Supreme Court de ni wi'i joni wato Sunday Jackson har ɗum hukunci ɗum hokki kanjum woni daidai kamma e cancantake wara Nigeria Supreme Court ɗum Nigeria kanjum woni the court of last results, maana daga e majjum sai dai ko fulɓe mbiyata Allah ya isa wala to faɗa kama waɗo hukunci ɗum waɗama hu Supreme Court to daga ɗum he nyama goɗɗum horaki waɗantama ɗum kanjum fari e Sunday Jackson kamma kanjum fari to ko moye yehi nyamani goɗɗo mutunci. Ɗum ƙarshen nder ɗum habaru kanjum woni wato habaru wuttudu duroɓe e remoɓe. Nder ɗum sati nguti ɗum jarida ɗum Vanguard waddoy habaru to ɗum wi'i fulɓe remoɓe nyami yonkiji 30 e leydi Nigeria. Hawre farake hakkunde remoɓe duroɓe nder jahar Benue, hawre farake hakkunde remoɓe duroɓe nder jahar Nasarawa, hawre kamma farake remoɓe duroɓe nder jahar Ondo. Ɗum kanjum woni habaru hakkunde remoɓe duroɓe nder ɗum kadi wodi to gimi kamma goɗɗum habaru non ma e wodi wato soño hakkunde remoɓe duroɓe wondu tudu ko nder goɗɗum loka gommen to faroto hon. Ɗum kanjum woni ko mbawmi waddana nder satire gutinde nder habaruji pariɗi e leydi Nigeria ko nde wuttudu jahar Benue de on andi wato hunde ko fari ɗo angare jahar Benue ɓe mbi'i i wari sukaɓe gomnati 3 ko 4 mbara nder ɗum habaru wulani laamiɗo wondi gari ete nakka wato wuro e motaji makko woɓɓe mon lamɓe mawɓe hattanetoje maɓɓe ngari representing maɓɓe wato ton Abuja o wulanama wuro kanko ma sabo ɓe mbigin iɓe nder wato himɓe ɓe kokkataɓe haɗin kay goyo mbawi ɗum daashi ɗum ha ɓe mbaɓe kabde fulɓe nder jahar Benue kamma on gi'i hatta Senate ɓe jeeyi o goɗɗo senatoje maɓɓe yehi waɗi sponsoring wato motion nder Senate e wadduwa soja en wato nder jahar Benue saboda hunde nde yiɗi nde ɓura sembe gomnati Benue. To jamare ɗum kanjum woni habaru kamma habaru har joni hewtimin min nana e wi'a ɗattal ngahal kangal woni ngal nakka nder jahar Benue joni haka ngal sukki pullo hota wuto fulfulde no to wawa en solta en hissa inno hon ɗum kanjum woni habaru ɗum mi wata maddana nder habaruji pariɗi nder ɗum sati nguti ɗum Allah laamiɗo taimako e wallito e hokka en nasara enen fulɓe to gonɗe fuka e musulmijo fu ma kamma toni fu Allah taimako en mi hewni on sosai. To a wodi goɗɗum ra'ayi nder ɗum dow ɗum habaruji ɗiɗi mo waddoy to a wawi metanamin to comment section inchallahu emin ɗon keɓi on hayto en kawri kamma satire garoyde e goɗɗi habaruji kamma mawɗi ko shafi habaruji paratoɗi nder leydi Nigeria inchallahu. Emin higo moɗon emin suka moɗon M Idris daga Cakkol Fulɓe TV mi hewni on sosai ma ɓeydi en kawri satire garoyde dow iri ɗum habaru
ɗum wurtudu ndu. To on ngejjito ngaɗon subscribing, to on ngejjito kama ndaron shafiji amin hakko ma shafi amin ɗum YouTube, to min torto himji mawɗi ɗin pamto ɗon kama nan no hunde yahirta inchallahu.